bandiraɓe sehilaɓe bisimillahi wa taqullahi allahumma salli ala seydina muhammadun wa sallim caggal yettude allah e nelaɗo e julde rasulu sallallahu alaihi wa sallam caggal joɗade jonde aadi ko jonde ni min gamti joɗade kono min cafti joɗade gila hanki tawi hande arani holi gorko dimoddaɗo ayibama carte gallane e jumum joɗanade jonde ari sirema banda tan hebbi demba e gallo demba hebbi laamima heebiyaɓe gallo laami galoyaɓe arɗo bonnani lawa ko jarɗo caɓilam cokkode ganda sa diga sangre boɗowal ma kama mbalu wuro mbarudi ladde ñanguiɗi paɗuri jamde jaam ñalla wala guddiri seeɓa horendirende take yardano ko tan gaari buddide guite pinaɗe korle koɓade kange kalis bonnuno ñamani subakaji e manna cahil bawɗo bakiliɗo gollono lamdo subhanahu wa taala woni li abou sam buuɗi bawɗo bakiliɗo gollono lamdo subhanahu wa taala gorko pullo jeeyaɗo wiyete aten gendi fulɓe albarka seydi liɗo busu jooɗi ɗon ganduɗa hoore maɗa to wiyete leydi Italie legal wuuro ene wiye mila beleɓe garñewa se ñagueñaƴa mo leddana ñanguiɗi paɗuri jamde jaam ñalla walaraji annamarejo tan pullam hoɗo beeli lade guddo hotto beeli ñalda yewede gorko pullo ma adata ɗawata bonata jikkala jangani wurduɓe kaddaka seydi liɗo bawɗo bakkilel gollono lamɗo subhanahu wa taala wawi waɗi gollani lamɗo subhanahu wa taala ƴeew seydi li woni hakkude maɗa e dia oumar samba koko woni hakkude jomiraɗo subhanahu wa taala bawɗo en e rasulu sallllahu alayhi wa sallam saabu ko guille seydi li ko li abou samba demba abdoul baya beleɓe garñewa seña gueñajo mo leddana ñanguiɗi paɗuri jamde jaam ñalla wala taniraɓe seydi coumba ganna bawɗo bakkilel gollono lamɗo subhanahu wa taala arɗo mo jinguetake e wiyete ɓoggel beeliidi kadi haala muɗum bonnetake e batuɗo wiyete aten gendi fulɓe beleɓe garñewa seña gueñajo mo leddana ñanguiɗi paɗuri jamde jaam ñalla wala nodditeɗo li abou sam buuɗi albarka seydi li jooɗi ene yewtuma ko guiɗo ma habibou ma sehil ma ñeño mama pagganeɗa hoore ma dia oumar samba abdoullahi sada di adji duro malaɗo seydi li jonde arrestrement banda ndene jooɗa le 23 6e mois l'an 2019 min jooɗi jonde arrestrement banda ICA kolel wuuro mbuldi koye galle babam jooɗi mbiɗa yewtuma seydi li ha wela Allah noon kadi wela yiɓɓe ma rendaɓe gurnam aduna bando kadi ko teddungal hebbi e fo no foti bando kadi ko teddungal kadi dennagal pulagu fo no foti kadi ko teddungal dendagal atennaɓe fo seydi li ne jooɗi mbiɗa yewtuma nde suddiɓe ene tawtora arrestrement bando ene heedanima e liste e bafade mata ama jaƴero mamoudou mawlo birama ene tawtora arrestrement bando e bahuray jaƴe no ɗitteɗo kummarel ene tawtora arrestrement bando li abou samboudi ɓe ko suddiɓe men tidduɓe rendaɓe gurnoma ɗum nde wonon jomiraɗo subhanahu wa taala bawɗo ne tagui ujunnaje temedere e ujunnaje nogas nayyi annibi o tagani on hamadou boun abdoullahi boun abdoul madallabi sallllahu alayhi wa sallam seydi li waɗi ɗumen ko batte guille kala ko ala yidde noon ko yidde wawi ko Allah waɗi ɓuuri ko yimɓe mbaɗi ko yimɓe mbaɗi kadi ɓuuri ko waɗi hoore muɗum seydi li ko yidde woni hakkude maɗa e dia oumar samba saabu tuggande ma jettina ganduɗa tañiraɓe maɗa ɓe ene dawi to e mamiraɓe ma e babiraɓe ma to dawi to to wiyete ɓoggel beeli edi ɗum koye tibde ɗo wiyete galoya albarka ɓi tanum ardo julnu en albarka tañiraɓe ardo julnu en albarka tañiraɓe ardo human en dewle albarka ardo julan en mayɓe baleɓe garñewa seña gueñajo mo leddanda li abou samba abdou kadi ɗum ɗo ganduɗa li abou sam buuɗi ɗum ene heddi haɗo galle bamaɗo ndimago aten juuta noon judda hen balɗe seydi li kala ko rona kay aduna fo tiidani seydi li saabu gueɗe tati ɗe Allah rokkata bani adama weltoɗe fo li abou sam buuɗi Allah rokkima ɗum an seydi lido buuso wele aduna noon ganduɗa hoore maɗa ko yiɗanede wele aduna kadi ganduɗa hoore ma ko yidde wele aduna kadi ko yeɗede seydi li ɗeɗo gueɗe tati fo Allah rokkima holko woni ɗen gueɗe tati li abou sam buuɗi yiɗanede kono jibinaɗa ndene jonkuɗa nadde alluwal alqurana nde ko jinnaɓe ma ɓe jiɗanma ɓe mbannuma e alluwal alqurana seydi li jiɗɗo o kono jontuɗa wawde yidde nde jiɗanɗa hoorema deftere alqurana nde jangguɗa ɗumen ha jofnuɗa seydi li ha kuñiɗa ɗumen e hoorema hono no mama wonirno alpha ni ha gonda alpha seydi li bus
jeeɗaɗo o ena noon ko jomiraɗo subhanahu wa taala bawɗon tago bani adama o waɗa ɗumen to wela eno welira ni ko Allah faabima sabu ko Allah yiɗanma nde keɓɗa ko seydi li juuto juɗɗa hen balɗe li Abou Sambudi bawɗo bakiliɗo gollonowo lamɗo subhanahu wa taala haɗata ɗaɓata bonnata jikka Allah janggani wurduɓe kaɗɗaka mbalu mbaru ladde ñangiri paɗuri jamde jam ñalla walla puccumuru ɗum go wasani ñallande ko an e dennagal yimɓe ma sehilaɓe maɗa rendaɓe gurnam aduna li Abou Sambudi mata bawɗo bakiliɗo gollonowo lamɗo subhanahu wa taala an woni rosor yaɓɓe naɗo bande jokke dille wule nana e gama bawɗo fiyande e gaynaka gorko dimo mbalata ɗo nayi mbalani gorko puloma bonnani e aten guindi fulɓe bonnani ɗo wiyete lewe jeeri bonnani kadi ɗo wiyete bulago aten bonnani ɗo wiyete ndimago gurel sele bonnani ɗo wiyete maalo baɗe coyo bonnani wiyete beelel gawde albarka ma seydillo li Abou Sambudi mata somi jooɗi mbiɗa yewtumami nangi kori mama yelle mama guiɗaɗe mama konko teddi Allah jadi gori dikkota ko yale mama ɗo mbi pulma añananima basi mi yiɗananima basi mi añananima bami saka baba seydi li so garba o ene hoɗama ɗo ene garba o ene dudani garba o ene kadi woyani so tawi ɓi kebbiyaji nani mbiɗa jooɗi mbiɗa yewtuma wiyatama kane ganduɗa hoorema ka sara e hebbiye ala albarka ma seydi liɗo bus bawɗo bakkiliɗo gollonowo lamɗo subhanahu wa taala ko ɗata garba ne heewi ko hoɗante garba ne heewi kono jomen garba en ɓe goni kewani yettude Allah e nelaɗo muɗum de alqurana o ene janggate nde tanede ganduɗa daɗaka e banggue alluwal alqurana bamma daɗaka e alluwal alqurana kadi anna daɗaka e alluwal alqurana seydi liɗo buso nde ñalade ɗannungal ngal kadi yontide nde kuppuɗa biyeji maɗa jolɗa e boygaji hen jaltuɗa e Afrique naɗɗa e leyɗe Europe he kadi ɓi bama daɗa neme daɗi dambe hen ndimago he heccanima e saha hande kadi aduna one bonani oɗo bonɗo Allah tugande maɗo wiyete ɓoggel beeli idi haɗa yahan maɗo wiyete jaaba liiduɓe ha yahanma leydi Mauritanie dennangal hebbi demba e gala demba hebbi laami hebbi yaaɓe gala laami gala yaaɓe seydi liiɗo buso Allah ine andi kadi mbiɗa jogui coftal e pélisine mawnine jewtode mami nde seydi liiɗo li Abou Sambudi mata bawɗo bakkiliɗo gollonowo lamɗo subhanahu wa taala albarka radiel bila radiel sagara lottoɗo e gallaɗi bandumen sa gani kilo muti nague naga gorko pulode dimo daɗɗa yibama carte gallane e jungo mum farimata majjaƴero Mamoudou Mawlo Birama li Abou Sambudi mata o waɗani kam ñalade tiiɗe kadi wonɓe hebbiyaɓe fo mbaɗani kam ñalade tiiɗe kadi mi haalat ñalade ɗe jolle jolle gorko pulo nde noddimi téléphone uji Dia Oumar Samba mbimomi na uy buuɗi nanalla hakkude men 100 000 francs CFA ujunnaje nogas mbuɗo weeɓi koye haala weeɓani e balle ɗum oɗo manda immi Italie naati ɗo e nayyi junggam helli Abou Sambudi mata bawɗo bakliɗo gollonowo lamɗo subhanahu wa taala seydi le o Oumar Samba mbiɗa hannde aɗa waɗanami arrêté ma sivoynaire kaset aɗa neldami mbimo wallay seydi li so Allah hoddiri hannde waɗanma bandami yewtuma hakke ko neɗɗo hani yewtude guiɗo muɗum ko o Oumar Samba mi rokkima ngaari tatiri e bani mbille koyno jamali luuke pindo e biyeteɗo ɓoggel beeli iddi beele heɓe garni a wase li Abou Sambudi mata albarka ma seydi le Abou Sambudi mi yewtuma ɗo ene jarnayi kaba kolname kaba ceeko jam ɓurɗi ɓuttidde noon cammo jam sawamama waɗi satunde jamma jenggi kono doknoji balke saramani taƴireɓe resobreɓe bandumen garta mbala ɗanade cuuri e ko nayyi ko mbe ko nayyi kumirteɗi ɓoggi tappirteɗi ɓooli seydi li nani jarunayi teddinirama e arrêtement bando ene mawniraɓe maɗa nendaɓe gurnama aduna teddinirama e bande kadi jeewo mambo yarani cakkude mum wona jeewo daña joote ɓeydi wona joñom hade goɗɗo dañede billal ɓiɗama jineɗeɓe gossatake gaari ngeloɓe sewo kollal mutala taala yaɓa jaaru janaɗo addu e kayit Dia Aissata Abou Ndeye billali birama jinereɓe gosatake ngaari jalaside ñague ñawde ñalade cemede debbo pulo joom doɓɓe dime jeɗuɗo couleur de gondaka beele wona jewni jewta wona jeewo lilel wona jeewo yaare wona jeewo joni hade goɗɗo dañede o debbo dimo daɗa yiɓe weltinama e jonde joɗade nde li Abou Sambudi maɗo nayyi li Ceerno Daoud
Samba Demba Bele be garnyawa se cernal sernaɓe waliyal waliyaɓe tikka moƴƴo defte jalla jangga jima e ɗereji tañiraɓe ñaka wiɗiraɓe ñamala baɓe dal wulde koronandi dargal tiddinama e banda e kala e saaha e cuddi ɗum ba Mariama Demba tiddinama e jonde joɗade nde beele heeɓe garnyawa se ñague ñajo mole dana guir paɗuri jamde jaam ñalla wala sidi Li Abdoulaye Samba Demba Bele heɓe garnyawa se ñague ñajo nuditi Li Abdoulaye Samba Boudi bawɗo bakkiliri gollono lamdo subhanahu wa ta'ala Lam Fati Mamadou teddinirama e jonde sérema bando wiltinama e jonde jodan du jaggi do ne jaruna e kaba kolnam kaba kolle kaba ceekuji burgi butti dedi nan cammoje samama wadi satunde jamma jengi kon ko doknoji balke sana mani taji sidili Aissata Amadou teddinirama e banda e weltinama e jonde joɗane nde ɗum min jewta Li Abou Samba Boudi mata ɗo Li Fati Samba Demba teddinama e jonde ari sérema banda ɓe ko wandiraɓe amen rewɓe tedduɓe nandaɓe gurdama duna kala e saha e Li Aminata Samba Demba billali birama jinere bongo setake ngari Eli Kajjata Daoud Billale Birama jinere bengo setake ngari ngelobe sewa koral Moussa Latala yabba jaar jonaado tade mi jaggi jaruna e kaba kollam kaba ceego jam burgi butti deedi nan camuje so samama wadi seydi li saatude jamma jingi hono ko doknoji balga saramani taji to gande ma do haado wiyete bagudin haado wiyete ndendimagu fondu haado wiyete joke haado wiyete lewe hibbiyabe haado wiyete belel gawde leyda e nabi na haado wiyete maalum haado wiyete bagde haado wiyete marana haado wiyete reggebe denangal kala bi kibbiyaji teddinama e jonde jooda dental pulago atenaɓe no foti debbo e gorko ɓirowo e gaynako Li Abou Samba wi teddinide ɗumen walla e jonde joɗane nde e tabi kital pulago hebbi Demba e gallo Demba fo ɗo wawi wonde teddinama e jonde joɗane nde Li Abou Samba Boudi mata seydi li ɗo ko jewtinen taniraɓe daɗi harande mawdi haran daɗi rewani woto mawdi arani cippaɗam baban hamadimo jiggata ko to bawduru so yaya alaji saydi no jitere yaya keccel enen noto albarka koltina e galle bamu ñane ndimago hoogere leydi aynaɓe nayi mbimon holko woni ni puloy Dia Oumar Samba ka kaloyo ya haaloy tan pulago nana ɗo jiɗime ba Tidiane Adam Mari Tidiane tinnade Tidiane tiɗa ko numɗum e Dia Oumar Samba dokke nayi mawɗo ɓumnoje ɓernde ko tan afa adi yiyede tan adi yiɗede tan adi hollede hokka hoolare wawi jogade ñande hoogere albarka gay ɗiɗi weeɓi koye haala weɓande balle ɗo jiɗime ba Mamoudou Amadou Salif ba Mamoudou Amadou Daɓɓil bawɗo bakkilira gollonowo lamdo subhanahu wa ta'ala bala san modi samma mi jetta ɗum kala e sa albarka ñande hoogere leydi aynaɓe na a yettade so Abdoulaye Djibrilu mbalu mbaɗum ledde ñangiri paɗuri jamde jaam ñalla wala Li Abou Samba Boudi mata dennagal ane yiɗɓe ma rendaɓe gurnama duna kala e sa somi jooɗima jonde ari sérema bana mijo beele heeɓe garñewa se ñague ñajo mole dana ñangiri paɗuri jamde jaam ñalla wala ba Sile Abdoul Sile Saydou Neyɓe arɗo didel najo mo bonnani worɓe hebbi Demba e gallo Demba to bonnani worɓe gala e hayre olde bonnani kadi ni guiɗel sabbinde Aissa Maram Torot albarka ñande amen e dimagu lambarni albarka ñande ma kukku albarka ñande amen e dimagu ɗum wiyete jole beele ɓe garñewa se ñague ñajo mole danda ba Sile Abdoul Sile Saydou Neyɓe o bonnani ñande leydi Gambi albarka nelde kalisaji 100 000 francs CFA immotode leydi Gambu arandema leydi Sénégal ba Mama Abdou meji ta ɗumen kala e sa miñiɗaɗo moƴƴo dendaɗo gurnama dun albarka ujunnaje nogas neldal Dia Oumar Samba bisimilla maɗa e hebbe bisimilla maɗa e lewe jeeri so bando ene naati ndimago aten dennagal yiɓɓe ma e silaɓe ma rendaɓe gurnama duna dennagal pulago tawateɗo to ndimago aten leydi aynaɓe nayyi biro e gaynaka e goto min jejjitani e banda e albarka ma seydini